تارسو وكان كانوا قاعدين برا المكسيد يقدر أن يجي موضوع لا يتعالى مركاد كل من يون كل من يبدأ من يجيب كل من يجوري ما كو بدي سبب أمدو إمن جيتي على غندان عندي كو أدمكو min jetti al dendangal suka wuro ngo ha jofte e mawbe hande wuro ngo sukaabe o kamen jogi yaade jogi pos hono mawbe kamen jogi kongol minen hande Allah heene min koy kongol e min duwo non ko min kalaat ko yo tawna moy yo ta ko jokkata en dam so wana dum ko dum tan min keddiri dum non min jetti Allah kadi e min jetti o do gardiido amen on odo mawni amen saydir ko non jehata onon jahata onon nanata onon ngartata kabro kala ko ngartu don kabro don ina heje makko wiya ko bismillah mina non nodde min ala fo ganda nande ko kumpa woni hande hakkunde meden makko wala ganda ande hakkunde modon onon sukabe amen non min jetta Allah tan yodo yalla nawu mi yes ko heddi hen ko min jidi wallede hande o saha e hande ko Allah jolni ko Allah jolni hande ko ngadda hande ko dispatch ruuji Allah jolni ko pour seji rewbe pour seji worbe minen non e wodo saha yesu wujji no godi mawbe no godi hande on dispatch era men wonde do hande min jetti Allah min jetti suka men wonde ladde duubi hande ko yowitay duubi sappo hande ngadda nande hay gorna hay goto ngadda nande namni saki hen buut pour yaar yoba kayen tan ganda de dari na jobo taw kan ni ko neddo goto yobar dum non min nyaagi lamungu min nyaagi persida dara bilik yo tinno wala min dum e min nyaagi perpeji di tugande may matam ha yotti hor fonde yere walo kala hen ganda nande député wala ministère e min bismi dum do e min nyaagi dum ganda nande do fodde dum tan woni ganda nande ko kala no assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.